Entrez. Salaamaaleykum. Waaleykum salaam. Penda min de mi soxla na ma. Arden ko la. Ça va hani jam no feewi moy. Ah machallah. Jam tan. Penda min de ngarnomi jafnoɗami no feewi. Nda hakkunde ma mina enen ɗiɗo welani ɗe balɗe an haɗa en andi ndiga. Te Penda min comme ma jiɗɗo comme ma baɗɗo comme miñiraɗo mo jiidirmi yumma baaba. Mi wawa yiɗ Jibril ani mbawmi e Jibril mbeɗa wi mi yiɗatama mbeɗa wi mi yiɗa jamma ɗum wawa wonde ana Jibril jiidu yumma baaba ni mbawmi e Jibril noon mbawmi e ma Penda te ɗe balɗe changement heno waɗi de Penda te an a yi nimbanno ɗen a dañanno ndiga ngara kolla kam jiɗa kam windigi ngara mbiya kam noon ko mbaɗanɗa a arat layana kam te ɗum fof a tegi lesdi Penda te min mi bonani Jalika am gonnomi hanke heccenke hemo godmi hande ha joni ɗo tegnumami ɗon tegmami ha fa digi ittaki hen. Leila. Aya baba. Jom waay. Bale jom. An ko Jibril waɗi ko ene welma aɗa yaadi hen. Baba ko mbaɗni? So gorko arema yonta ka wiyata yiya far ñontoɗa to. Mais baba min Jibril ndede ari mi haalde mun kam sali. A haɓama hen wadde ene welma ñanden nde o yonta nde poɗɗa yontede o yonta kay ma wona mbaɗɗa ko délégation garda ha puguɗomi nder jamma walla ɗum kam ɗum musanima ƴiƴam dogoɗomi maɗam ko ɗum jogata ƴiƴam oto ko welanma ko ɗum welatamo ɗum noon ko an o e gorgol ma ɓami ɗum onon ɓamdi ndeɗo feere sabu so wonano gorgol ma ɓami ɗum ñande nde gorgol ma gullitoɗa handa wulliti gorgol ma. Penda artir hakkil ma min mi añanima comme ma jagguiɗo comme mo jiidirmi yumma baba ɗum tigui sa garnomi mbimi jinnomi ko Layla Jibril mawnoma ɗe balɗe mi natti ɗum andinde itti yontadam yehi tuttide Layla min si tawno ko ɗum tan waɗi sah mais waddu hen haala ɗi ganɗani ɗum miijiɗa haala muska tan Jibril wi'i kam noon Penda mbinomi nan mami armi laydoma an sa hen wawi ndiga balla kam hen ndax min mi ala mbo wona Jibril hande si laydani min walla sekani kam mi wonata neɗɗo. Truki jam gila naɗɗa ɗo mi andino wonko aduna an kam Jalija cikira aduna o fof ko han ɓuri ɗum ƴoƴji hay sinno woni no wonko mbawmi e Jibril mi haaldata hay Jibril par ce que ni no mbasirɗen wawde weldude noon mbasirmi weldude e Jibril ani kalamami ko jinmi ay ñanden garanmi juppanmami tekke ma yeeso ma ɗe dokkunɗa kam ɗe ko noon juppirmi hakkunde men ko noon gaccirmami an Jalika an mbaɗa yiyani jimin guddita guirima ɗe ƴeewa min hayso wirtima e ma hakkude galle min salminta mi wondaka ma noon jirmi mbaɗa kam mi wondaka ma ko mbaɗɗa e ka waɗani haajam ala hen te haala Jibril wona min réglantuma ɗum min yo haajam bon hakkude Jibril ko waɗatma e ko waɗani ani kalamami ko. Penda anne woto wiir noon Penda artir hakkil ma adduna o sama musni mo muusi sama welni mbo wela min fot laydoma tan ɗum tiki garmi artir hakkil ma. Jalika an nanta ko anglais walla ko sinwa nanata an ko jimmi andinde mo yaltu suudam a jarama sanni mbawami ni hutade a watta ko mbatta ko mbiya mi haaldanami Jibril min ko wondi kam hakkude ma e Jibril hayso wonno ko mbawmi haalde hen mi haala wasdema andude hoorema nde ay neɗɗo yo worko jabbi yo worko sali
boni ɓuri bonde neɗɗo fof ko anda fof haala fof on bonni fof neɗɗo ko anda ne deƴƴe ne oto yijjino gardunoɗa ɗo ni ayi oɗo debbo o wallahi so wonano kanko arata sabu ko kanko ñaagi wonnon ko debbo moƴƴo kanko ñaagi joom galle makko gorgol ma rooni ma addi saɗa moƴƴi saɗa boni minen min ganda to gorgol ma waɗi feere han garɗa ɗo henna ɗum noon sa wawi an tinnoɗa oɗo a fotani jaggirde mo nawlidara poɗɗa jaggirde ko ƴeeke saabu koye galle he jeeɗa ko ƴiƴam ma woni ɗo ƴiƴam ma adduma moƴƴa e muɗum janggo e jaam so simti ene simto e ma ko moƴƴi kono honi puɗɗortoɗa ara tan gartira bafal cuktirgal karaj keɓa nder jooɗoɗa mbiya mi haalinimo jaɓani walla wona guutum an kam ne jeewam de hannde arno ko fosade o ari suuda mo wiye on do ari ko yafnade ndekete nene jafnogol ngol fof ko kalmisade goni ɗon o ari min puɗɗi haalde tan o nanani kam hen haala Jibril wi Jibril e wondi wullimo yennimo ala ko heddinimo ala ko resinimo joma ko min garda fosade mi so Jibril wullimo walla luukima ko wondi kam he min makko mane min dañji mane hakkunde men natti wadde kerej bo mane min belti saka maramo kalmo kam haala Jibril bimo ta haaltanam haala Jibril ƴewto pelle ma ndewno defta ɗon ko ɗum adduma Jibril wulleyam ummi oppi kam ɗo e fayi suudu Layla ko toon woni place Jibril noon ko toon woni place Jibril jennu mom ala ko keddan mim ala ko ndesan mim ndo yalta suudam nde o way kono o anda ni to o way kono dulendu ni très bien koni ko an hande a golli mbarala ko jejjidɗa kam koni mi weltanima am ɗarnam nde ɓuuɓi oɗo no mbami tan yiide tan turkinowoma tan jamma e ñalawma ni wallahi mboɗo welti hen hande kam ɓerdam nde ɓuuɓi oɗo somi dañno tan lotanomi mo ñande fo tan lotangal maayo wallahi mi ƴetta koni ko hande a ɓumni ɓerdam nde o suwa yiide haydara taw o wi ko Jibril wulle makko o suwa yiide haydara taw ha yesso ko lawol o tomin certata ɗo wallahi o yiyani taw haydara ɗum ko lancement film o arani taw min kay mi winoma min somi ummima e gueɗe neɗɗo ɗon e ɗon régla so Allah jaaɓi ha yesso ko lawol no mbaɗɗa ni ko noon min e ma gondi ɗon yo ɓerde ma deeƴ kanko wona ullugel wona dawgel kaɗa daso e galle tan aɗa wayno baywal ni wonata guutum kay tade ko caggal makko mbalɗa ene wona guutum ayi aɗan dimmi haalandem gueɗel gotel mi haalanma ano e Jibril e gorgol ma yaltinde on galle o wayimi kono yarde ndiyam ni ko gonga dogata ɗo ko gonga yahata ɗo gonga mi jeeya on jeeya ko Allah jeeyi ko ngesa Allah baaɗo fof yo rem hen gonga awa hen ko fuɗata ko gawɗa ɗo ko ɗum yahata so fuɗino koko ñamete nani oto heeroro ɗum tan ete min jakimi hen wonno ɗum ko jakimi ko jakimi hen ko onon joni kono waɓɓe tandalde moɗon banggue oɗon mbiya oɗon mbaɗa jaliga écarté e galle he ɗum yahata baaba oɗo puɗɗoɗe ɗum so tawi oɗon jiiɗi belden oɗon ittinimi gueɗal oɗon mbaɗi min o ardi galle o moni foof rokkat goɗɗon ferdde nde ha timma mi jinganta hen hay goto a nafani a naflani te joni boom ko heɓata joni ko wayam kono ɓoolil galata nder ɓerde nena foti no ummana ɗum ɗo gila ko ɓooyi Jibril yimɓe jeeyi ha natti ɗum andinde min ke o natti ko nanandimi ni
an kam a yi on haalat mi haala o ƴetta haalam ka o yaɓɓa heen koyngal makko on ko haali ko waɗe omo amatane dow hooram min kam mbinoma ɗeɗo kecce ko mboɗo wela somi natti weleede somi umminima neɗɗo koye minute wonata te min ko ɓuri kam muusde somi miijima tan nde Jibril yiɗatamo nde ala fof ko yumma ko hollani min holli min tan bone kecce tan ne mbayno leydi ngabbu tello tan ko gasata mi yeehi ni min ha cikkumi ni mataw Jibril kam yiyani debbo goɗɗo so wona kanko ɓe jeehi noon haaɓe cikki mataw min ngala koreji kono noon ɗum fof gasi hande wona yiƴƴiƴe mam nan ɗo hennene daago e galle heno welira ko yeeso fayi oto ceertata mi mum ɗo ko boowal o fayi ko nden poftatmi di ko nden ɗerdam ɓuuɓata ko soynotone kay so saami hani ko wacceede wallahi o kay hande oto dokken mo ni to ko to isli walla to yoma hakto salla jaaɓi galle o luɓirta men ko ɗum guila subaka wala haala ni an kay yo ɓerde ma ɓuuɓ tan an kay penda majjani Jibril wonano e sago muɗum hay mo yimone andi ko waɗata ko o teyani ɗum debbo ne ɗowma tan ko haali fof ɗum ko wima fof ɗum aɗa wayi tan no baalal ni aɗa rewe muɗum ande penda no yumma ko ummori ni mi hollamo min mbaɗa wawi ummorade noon ɓiyam artata koye junggam ha ɗo e gurndu arani teno mbaɗɗani mboɗo weltanima an hande mboɗo joguenma kado ernamde koko ɓuuɓi machallah wallahi mi weltanima a yeeso ko lawol anani yidde neɗɗo kosam mbeewa woto addan ɗum wiide ndamdi kaawu walla wiya mbeewa gorgol ko jiɗɗa gorko o fof no yiɗir gorko ni ko hon noon foti tinnuɗa e hoore ma gasira hakkille ma o ɗum ɗo noon oto wattu de so watti wona to makko ɗo koto am ɗo ngandon holi min ngandon holko mbawme mon an e gorko ma mbab min Jalika ko addi am ko tan duttumi ɗum gorgol ma noon ko mbaɗanmomi ko wambuma ko wallahi o mbuuto mami taƴ mami seeɗum weddo ɗum ɗo so ɗimmitema minum non an tan yiɗi kuwi mais attends min Jalika addi kam e nder galle o ala kay ɗo wawa yarude noon Ça va? Ça va, comment était ta journée? Ça va, alhamdulillah.
yeso ma ngon no uddide Jibril. Jibril, ina medandi kamban mi ko hanke akalay mi ko min welani min yafno min no fewi an hada andi min mi alamba wana an hande sakam uddini yeso ma adunam o welata Jalika dido bal mbatta ham ko sa andi bernam ne nu fasirat ni ma ren ko mbatta ham ko am nu baddirten minema ar yalta ar yar halan dum babam ngal naf gagal to jetta dum si dum do ko affaire de fumiste wondo en badde nder suud wan hadde nder suud ay mi halan ma ko suud ko suturu kalkewe nder suud fo da haddi do e suudu do heewi kewi do meda yaltindi kalni dum nena wala baam wala miñam wala seylam an badden goto tan jahar halan baam pourquoi dum Jibril an futi do joda hande hada kam wer an har andi ko hebi kam ko fo preuve il faut atigi hen yiterma a holli be podba hollu fo preuve kaytol wana preuve si wana preuve ka debam bidin ma be horsinma jaggim hen deejimi ay gonta ko do er haal ada wad melda nyam fof sudum hokkani kalka dañoda ma pertat dum mim ronki fam sum noni ende suudu elle tan ciabbi ngoni me feede ndo hoore pourquoi awaru ko dem jam juna wati yeltin hallañ men bowal adi hal kalm sobi pourquoi won neddo gacca mata ko hal jam hal nyalam Jibril an trop c'est trop ko rokku men ko nini hebo hewde an hode mbaada ni juna umarar haldem joni mi jodata ummo doom ad wullem awde manque de respect non mbaawi wadde parce que an addi changement nder suude Jibril an hode mbaada ni Jibril om gandunom hanke heccenke hada dum dedu balle fof adan yilo kam non ay min won ngannada horma mi da jettoyde en tonati teed andimi tawi non ka puddi nanude kiram kala si parce que min leela ari galede mais so yonde taw sa renakim mo baddu wobbe e der galle ha heew dak ben hala dum war halde Nobody but me. Me made a me jadi my jam for me. Jakiram no jakiri mami. Hey jamfa mani. Hey jamfa. jam wallahi jam gellaajam wonde kadi ko jinmi haalde so mi haali kadi mbiya mbiɗa heewi haal min haalam fof ngoƴam fof aɗa andi ko Jalika tan min waɗi na tini ko Jibril waɗi ko waɗi gellaajo Jibril de natti hay hokkude ni Jalika yontande muɗum alani ina rokko ɗum Leyla te ɗum ɗo fof gellaajam wallay ko Jalika fayi hoore mum sabu wima tirende tirtende fof ko o Jalika tiri hoore mum Jalika tiiɗ hoore min mi haali hami tampi mi hoorima mi wimo yo ar min jahato ceerno hokka mo ñaagunde Allah o waɗay ɓanndu makko o waɗay dewgal makko kono mi hoorima tan Jalika oɗo yo ar min jahata ceerno malaɗo juul kala ko heeɓi ɗum yo anndu ko Allah Allah rendintake goɗɗum de
te kaɗa haalama hay min ko wawi bonnu ɓerna saabu cehilagal men ngal mbiɗa wawi yaha miijo mbaɗa ala ko mbaɗɗa wadde ƴewtina haala ma kam ay ko mbiyannomami ko fof a fuɗɗima yiide gila e départ mboɗo haalanma gonɗa e wiidemi tan ɗo hollami affaire tubakagal wona yi ko kalannomami ko fof ari mi wima neɗɗo yo artir hakkille muɗum ummono suudu muɗum caliɗa ha yoori ay ko mbinomami ko fof a nana yiiro ɗum seeɗa seeɗa ganda ɗum ɗo kam ko golle ma ko an liggani ɗum hoore maɗa a wiyata kam a nanani Racky min ke ko mbiyanɗa ko fof mi yiiɗo hande an dañi gonga dowom mi jaɓadanmo ɗum kono an haɗa andi sa woni debbo desar a wawa ko wona muñde ɗum ɓe mbiyatma jahgo ñalama subaka kikiɗe ko mbawɗa wi ɓe mbiya ya muñ mbawmi hen Racky ayi holko muñoto holko muñatako neɗɗo muñata ha ganduɗa neɗɗo no wujje yontande ma ene yahtu lembel muɗum ɗum holko ganduɗa ɗum neɗɗo hokkata ɗum neɗɗo an joni caɗele ɗe ne mbaɗi ha joni ko yumma ko haali hen yumma ko wonde ɗe balɗe fo layditamin siftirani sa ɗo min pottata joni o yiiɗa yeesam ngo min añata yi wuura an haɗa andi jikko mum ba Ablaye dal mbawmi leydi wuura he artira hakkilam mi jooɗo on dal mo ene matti kilifa jali natti wonde cukalel baɗa teyngel ko ganduɗa hoore ma wona gonga ɗo e ɗo ronko arde ɗo baba dokke kam seede nene onon Jibril no gaccirɗon ɗum ni koko weeɓi de pourquoi omo totte jali ko o wawa ɗum toppitade o wawana ɗum haydara o resi debbo goɗɗo o adde galle joni so o wawa ɗum jogade yo artir ɗum galle o resana ɗum debbo goɗɗo o adda omo fawoye dow makko pourquoi omo waɗa noon onon Jibril no gaccirɗon ɗum ni koko weeɓi de ɗum ɗon nak min réglat ɗum argay an kam Jibril kaɓata walla min kaɓata Jibril ma o andu jali ka na dañi miñiraɗo ko gorko komi gorko min lijjitat ɗum ɗon ha laaɓa ceer wona haɗa yiɗima e kaso aɗa yiɗi sokede abadan daiman kaso a wonta yalto ñande fof natoyɗa galle janan ganda kaso ma darima ɗum kay ala hum ka naati galle mbima a sokete ha caabi ɗikkele bedde mayta kaso a sokete police wadde police no waɗe ɗum ɗo wallahi ka cuɓɗela anda billahi ñande haɗa galle janan ha jaggaɗa nder galle billahi a sokete ha mayade min kam haɗa ndimi daratake andano police nani hen jeeya wadde darum yaha entraînement ha moƴƴemade entraînement mbour ɗum gaɗɗo wawa a faami ƴettu hakkille ma ay ɗum ɗo joni yeehi ha sukaɓe naati hen famille o bona saabi Allah jaggo honduko makko e dewgal jannal ay famille o fof naati hen idan ko hakkude ma tara jaale min joni ayi hay sukaɓe mbatti hen naatde mala ɗum yiiɗa ko mettuma mala ɗum yiiɗa mbaddena ngal ɗo dewgal mala ɗo jali ko mawɗo jali ina andi hoore mum so tawi kalte ko noon wayi ma jali artu jali wona mbabba mumen wona maccuɗo mumen a ay noon mi haalanma ay worɓe ɓe kokketake haydara sa hokkiɓe seeɗa tan ɓe ƴettat foof te mi haalanma neɗɗo wiyata ne muña ene jooɗo tan ne muña ha ganduɗa bone rewo ɗum e galle he ay oɗo gorko sa hollanimo hoore ma o wonma ko ɓuuri ɗum bonde wona wujji jontande gongol so ari o wonma ko ɓuuri softe Racky an haɗa andi ɗo ndewmi Jibril fof min mi andama wona Jibril te hande mi wawa ɗum sa sekande somi seki joni après mi yejjita nda neɗɗo mi yiɗ ɗum kam tan gandumi di Racky mboɗa andi kono sentiment ma o fawmoɗa saabu ko ɗum ndewata ha lorma janggo ay neɗɗo horo ado e galle gaddoɗa finde cakkitoɗa sulmade hakkille ma yo wot ko mbaɗɗa hen Jibril jamma e ñalawma mo ceŋiɗa o mona yejjinma sa hartaki noon Jibril yara seeɗa seeɗa tawaɗa daara e galle he tawa dara wawa hen an sa wiyama ni tan mbiya Jibril kala ko mbawnoɗa waɗande mo mona yejjira aɗan ko tawi golle ma saabu aɗa ɓuuɓi galle o fof nana yaɓɓuma nawle ese ƴeeke ha Jibril mo mbiyatnoɗa Jibril ga o moni hen ay so ɓooyi ko bamma ko rewata hen mais muñde ɓeyma wote ndeɗɗe hakkude dewgal he tan oɗon mbaɗa lokor ha ɓoye dewgal bono gacce ɗum kaɗa koko gonga kono andu jali ko ɓiɗɗo debbo goto mette watte to nde iɗi muusi
soko tawino tan ko kañum tan e sum e ƴeekum eyyi kono hay Djibril naati hen hay Djibril mo joguinoɗen yakare o naati nder hen joni yomi yiya ɓiyamo tan min mi jooɗota ko ɗo mbimami ɓiyamo ne waɗi ko muusi mbiɗa futtini guite mbaɗa ndaara min mi wona on yumma min so weeli en jaadat so muusi en jaadat min mi jibinta ɓiɗɗon torke ko Allah fawanma anani ka wawa ñawdude kono neɗɗo so fayi ɓiya muuɗe tan mbimi mi ngabbere ɗo mi jooɗotomo aset ha aset arta min dal desdal mi on ndene galle janan ndene haɓede galle janan min mi wawa bone police de min Djibril mi andaki heɓi ɗum ɗe balɗe kam o anen ni mi anda o changement hodde mba ari e mum min mi hul est ce que ala probléme sa hina kam ɗum suuɗa hay probléme goto ala ko gorko way noon gila nden noon mi haalnima ayi sa dañi booluɗi ɗiɗi ɗi ñamata hankkante a ronkata andude to poɗɗa hen hettude rewɓe ɗiɗo waɗimo noon ay ko mbinomami ya ummo gila e law a ummaki ko ɗum tan artata e maɗa hay dara heɓanimo saɗa wawi tan kartoɗa banggue ma ay jonde nde ɗo ɗe mbiyata Djibril ga holko heeɓi mboɗo muña ga hen muñalla ne woodi kono muñalla ne jogui to haɗata so wona ɗum tan ɓurtat so ɓurti to sisata ɗo moƴƴata rakki mbeɗa andi un jour viendra ma artu hakkille mo mama artu min dami ko mbimami ko guinnani Djibril wa'ani ni ina wawi taw dal wonko suuɗat kam yiiɗa yom ɗum yaw andu minda ɗon jaggumi ɗum hebdonaɗe jaggaɗa wayno cukalel ni min mboɗo jogui haaju goɗɗo mboɗomi yaha kono sa jaggi Djibril kam holko woni dow mum a funti hoorema Allah yaawi wano ɓoyɗo an ganda min mi laydata ɗo goto gara tan jaaha layyata goto min galle mono ko prison ni mi yarata ini aduna ko muñal wawi fof orduna Allah jooɓo rokkirta ɓesgu to Allah rokkima an jeyi so haɗima muñ Allah ko joom yurmede woto ñohemo woto koynemo woto gonne gurdam makko Allah joomam ko joom yurmede woto kelmine aduna ko muñal wawi fof orduna Allah jooɓo rokkirta ɓesgu to Allah rokkima an jeyi so haɗima muñ Allah ko joom yurmede